Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon roɓindu jaydeli moɗon weltare min dañi huccide mon oɗo subaka talata hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanin jaam e wiide on tan mi yewni noon ɗeɗo balɗe ganduɗa mi woppidi banam gorko plateau o kono noon ko jaam tan wonno ɗum noon goto foof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe men jejjitaka e lawol gotol calminama juurama berta juuɗe ñaaga duwaw yuppoye Sénégal e aduna foof ha oɗo boros wawa hollude en caggal boros mo ganduɗa Amadou Moussa tampini en oɗo saaha tampini aduna foof te nano fuɗɗito kadi yillitade ɓurdi yillitade kadi e nder leydi meɗen bisimilla ma mbani mba debbo pullo debbo mo daara halayɓe no mbiɗa ni a yewnama no fewi caggal balɗe 5 mbiɗa sikka guel ñande alkamisa mbayirɗa ɗo hoto lip d' accord wadde mi deƴƴi jinnoon ko ɓamde défoncement par ce que yimɓe heeɓe ko wayno joɓjoɓe e sisiɓe enen toñma no fewi donc mbaɗo mbiɗa woto mi lim wadde mi deƴƴi gonnoon ko aɗa dalillaji sa limi tan ɓe dañat koɓe kaali hande ko noon tigui Aissata ɗum noon ko mbiɗa ko aussi to banggue oɗon boros coronavirus no woni hen mbiyata covid 19 no mbiɗa ni tampini windere nde tampini dendagal Afrique kono kadi tampini en jiiɗiɗo dumunnaji kala ɗo e leydi meɗen Sénégal gueɗe kala garti no hannirta ni kono ɗum koko salmitademo salminde kadi yeeɓiyankoɓe men wonɓe e nder kamɓe bowol leydi Sénégal joguiɓe coftal e pellital e kala subaka huccidde men gam humpitade wadde en mbiɓe hono gowɗen wiide kala subaka assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hannde ndey sata ina jiiya ko ɓuuri tengtude roɓino men jayndeji ne wayno ko oɗo rafi mo kalɗen joni coronavirus pellitte kono kadi e gueɗe kewɗe ne tawe makko ko wona ɗum ko ina tawe hen kadi hono gueɗe woni ko wiyete ha joni yaaha garta ɓe ganduɗa ko hono jagorɗo leydi Sénégal toon to assemblée nationale gam ɓe gotane ko yewti e budget ji mabɓe kono kadi gueɗe Serigne Modou Kara e centre uji muɗum garti e jayndeji men e oɗo subaka noon tigui jayde vox populi uddita dama nden ɗon wi ko gam tigui hormade ɗum ɗon ko wiyete geste barriére gam haɓade oɗon boros covid 19 hono police ji e gendarme ɓe woni tan dadiɓe leydi Sénégal oɗo saaha hande de ina tan mbaɗa ko beela gam yimɓeɓe mbawa tigui hormade ɗin masque ji ɓe koliti wonde noon ko yoga e mabɓe natata ni koye auto ɗi kono kadi tawa yimɓe dente ɗe kala mo ɓornaki tan masque ina yooɓa ko tolni e 600 mbuuɗo ɗin ko guuɗi jaji ne tawe e hello tati e nde jayde witende vox populi goɗɗum ko tawete hen koko guuɗi Abdoulaye Daouda Diallo e hanki vote makko budget toon to assemblée nationale ina wayno de holiti wonde TER woni train express régional kanɗon lanama manam copraji tolniɗi e 1.3 milliards copraji CFA woni ko waɗa hen kono ɗum ko noon holde ko jogori dogde Mansour Faye jagorɗo tambiɗo yaaha garta o holiti wonde de ne wayno maka dok e deuxiéme trimestre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho woni 2021 jayde enquête kolos nden ari eko yewti on boros coronavirus gam haɓade ɗum ɓe kolliti wonde de ko vaccin joguiɗo walla joganaɗo kulhuli oɗo saaha gon ñakko ngo ganduɗa ngo hannde moni kala ene uddi hakkille muɗum ɓe kolliti wonde noon ko beele on ɗon vaccin woni kalteɗo yewtidama kono kadi famodirama ha moni kala ene wawi hen yitade hoore muɗum ko namdal ɓe mbaɗi kono kadi ɓe kolliti wonde to banggue laamu leydi men Sénégal kañumen yidde munen ko hebde o vaccin biteɗo Moderna mo ganduɗa fewna ko toon to dowlaji dentuɗi kono ɗum ko noon ɓe kolliti wonde eɓe mbawide ha joni yowitade e 2 millions ko yewti e dose tawi noon ko banggue ha joni commande mbo hoorejo leydi France waɗi hono Emmanuel Macron kono ɗum ko kadi ɓe garti e professeur Didier Raoul kollidde wonde de science to banggue muɗum oɗo saaha hande ina tan e gueɗe muɗum kala gam ɓayyinde ko yewti e vaccin mo ganduɗa beele kay ina tengti walla mbiyen ina siri no hannirta ni e ɓesguji leyɗele windere nde kala e mbadi kuuɓal jayde quotidien le quotidien nden ɗon e arti e titre goɗɗo e oɗo subaka hande ɓe garti alhaali ko witi ko e centre uji ganduɗa ɗi kay ko centre uji guinniraɗi kay ko nehoji yimɓe tawi jeeyi ɗum ko Kara manam Serigne Modou Kara maître Elhadji Diouf omo ganduɗa kadi ko Bamba Cissé ɓe ganduɗa kañumen kala ko manam ko yewtidanoɓe gam ɓama défense makko woni kujjikiranoma hultamonde ɓenɗon de o saaha hande ɓorima hen juuɗe munen kono kadi e koyɗe munen kono ɗum ko 4 tumanoɓe fanno o saaha hande mbaɗama walla 4 hen 4 ɓe noon woni waɗaɓe ko wiyete ko sous mandat de dépôt manam
o saha hande ɓe mbaali toon to dumbirdu kono ɗum ko ceernajo noon woni kanko Serigne Modou Kara oɗo saha hande holliti wonde gueɗɗe kala o waɗi ɗum ko e juuɗe Serigne Touba ɗin ko goni makko jaji ne tawe e hello tati e nde jayde quotidien le quotidien jayde Futurs Médias l'Observateur nden ɗon yañima e ɗin alhaaliji centre ɗi ganduɗa ɗi kone hirɗi wonande mo ceernajo jeeyi woni kanko Serigne Modou Kara jayde arti hen noon ko ɓuuri yaaje ɓeɗo capanɗe nayyo e joyo tawi ko noddirteɓe diwan kañumen tan o saha hande ne wayno nelda toon to ganduɗa ko woni kaso kamɓe kala noon ɓe tuuma ha joni ko lebtude yimɓe kono kadi e siɓade copreje hani e ko nandi hen ɓen kala noon ɓe kolliti wonde eɓe kay jogori sohede walla ɓe kulana lelade e kaso ko tolni e duuɓi sappo walla ni ɓe pawe kaddi gurdam wondude e golle ɗe alda tigui e salade ko witte hono travaux forcé mo ganduɗa noon ko biteɗo Babacar Diawo kañum goto e ɓen noon ɓe ganduɗa ko capanɗe nayyi o joyo no wiide jayde nde woni tan keɓɗo ko wiite ko hono liberté provisoire hoti galle mum on ɗo noon mo ganduɗa lo lirɗo ko pepe ɓe kolliri wonde de ko ɓi milliardaire oɗo woni joom jawdi biteɗo Baba Diawo kanko tan heeɓi accitede ɓeɗo ɓe ganduɗa ɓe ko nangganoɓe nangga toon to ɗiɗon centre uji ɗi ganduɗa ɗi ko centre uji loroji e lebtoji no wiiri jayde nde jayde la squad nden ɗon ne arti e titre goɗɗo e oɗo subaka hannde ko fati e banggue ha joni caggal nde hucciti e hono suɓaɓe tedduɓe toon to assemblée nationale ɗum ko hanki nde o votetno hono budget makko 2021 on woni Mansour Faye ɓe kolliti wonde noon oɗo saha hannde ino wayno ko konngudi ɓen sarɗiyankoɓe jopimo no hannirta ni kanko Mansour Faye noon ne wayno caggal muɗum o ɓami ko wiyete défense nguɗo goomu walla ngal ɗo gollorgal biyetegal Eiffage o holliti wonde noon caggal nde ɓen ɗon mbi ne wayno jobdi autoroute à péage ina tiiɗi koye on tuma noon kanko jagorɗo jabteɗi konngudi kala de kollirɗo ina tiiɗi woto ƴettu lawol autoroute à péage yo ƴettu route national mo ganduɗa kay ko jaltirɗo gonɗo less kewɗo ɓitto ɓitto e on tuma noon kamɓe hono sarɗiyankoɓeɓe ɓe ñiŋi no feewi jabtolo mo ganduɗa ko Mansour Faye jayde Le Soleil kono noon tigui jayde guindiri nde Aissata oɗo subaka hannde a heddima e kanko Mansour Faye jagorɗo tambiɗo gueɗe golle kono kadi ko nandi hen ɓe kolliti wonde noon hanki e yesso suɓaɓe dental ɓe ko toon tigui o suuti ɗiɗo konngudi wonde de yen paam oɗo terre woni train express régional ma kay waw gollade walla mbiyen ma waw dogde eko yewti e deuxiéme trimestre hitaɗo ujunnaje ɗiɗi nogas e goho 2021 o holliti wonde noon oɗo saha hannde ɓe goni koye essay ko ganduɗa ko woni fuɗɗade ko fate banggue hono dogdugol on ɗon train ma fuɗɗo e lewru janvier fandu darade kono tan de golle makko tigui tigui ma puɗɗo e deuxiéme trimestre manam ma en jooɗo ha lebbi jeegom e hitande fande nde woni lewru juin e ko nandi hen ɓe kolliti wonde noon hono jaaru ko yewte banggue ngal ɗon gollorgal tolnima e temedde jeeɗiɗi e hono temedde jeeɗiɗi e capantati piccal ɗiɗi milliard e copreje CFA ɗum noon koto banggue hono on ɗon terre woni train express régional kono ɗum arti e golle kewɗe ngo laamu ngu heeɓi wadde ha tengti eko jogori wadde e hitande fande ɗin konngudi kala e golle muɗum ine tawe e hella sappo e sappo e goho e jayde guendire nde jayde libération ko dawri nden ɗon arti e fannuji goɗɗi walla mbiyen e fannu goɗɗo ɗum ɗon ko caggal nde ARMP ne wayno tengtini ko wiyete scandale manam wonko niɓɓiɗe ko yewti banggue ko wiyete hono ko wiyete ha joni hono convention woni tan ciifodire no ganduɗa ngal ina manki labde hakkude laamu leydi Sénégal e gollorde goɗɗe on tuma noon ɓe kolliti wonde ngal gollorgal ko Canal Plus e oɗo sahan ɓe kolliti wonde de ko nokku mo ganduɗa o kay ina kay ɓaaƴa ko yewti e belewel ngel mbiyen no jayde windiri ko tolni hannde e duuɓi jeenayyi manam noɓe ciifodiri e laamu leydi Sénégal ne wayno ngol ciifodirgol de ina niɓɓiɗe no feewi ne wayno ko scandale no jayde nde wiiri e on tuma noon ɓe jaltini kay ko yewti ko e révélation ngaji manam piññitte kewɗe ganduɗa ɗe ina kay hollira wonde gueɗe ɗe kala ciifodiral hakkude galle Canal Plus e laamu leydi men Sénégal ene wayno wona tigui ko rewi lawol no hannirta ni jayde stade coftal ɓalli uddata dama kono noon tigui nden jayde Aissata e subaka hannde o ari eko ganduɗa ko gueɗɗe ganduɗa ɗe eɗen mbawi wiide koko foti haalede saabu eɗen gandi ko tolni e duuɓi hannde jeetati manam 2012 fewde e 2020 omo ganduɗa ko biteɗo hono omo ganduɗa biteɗo hono kendoy ko athlète woni dogowo leeliɗo mo sellani tawi noon ko bannoɗo gueɗe mantiniri ɗo e leydi men Sénégal e on tuma noon laamu leydi Sénégal waɗi junggo e jiifa yaltini ko tolni e million ngaji sappo e coppare
francs CFA ngam hokkude on ɗon ɓiɗɗo Sénégal najo wawa safrade goɗɗum ko tawete hen ko Ligue des Champions 6e et dernière journée e oɗo talata hande ɓe kolliti wonde ko ɗum ha joni kuccodiral hakkude Léo Messi et CR7 woni Cristiano Ronaldo kono ɗum final uji goɗɗi ne paada woni 3 final hakkude Paris Saint-Germain et Manchester United kono kadi e Leipzig ɗum ɗon noon ko final mo ganduɗa o ko on ɗon pultigi kono ɗum ko ɓe garti ha joni e Ligue des Champions wonande ɓiɓɓe leydi Sénégal naaɓe Idrissa Gana Gueye Paris Saint-Germain ko point goto sohli gam ɓe jewta e dawol bitengal hono 8e de final mo ganduɗa ko Krépin Diatta kañum de alay saago ɓe mbawa folde ndeɓe tigui mbawa yewtude ko yewti on ɗon fannu ene wayno Aissata ko ɗum ɗo wonno tigui ko tonguno ɗen e kelle gadane oɗo subaka hande noon tigui Amadou haɗen ummade e Ƴaynde Stade e banggal kendoy hande wonɓe ganda kendoy ko athlète de mo ganduɗa dogowo waɗani Sénégal noon ko woni foof guilowo leeli ha joni ɓooyi kanko oɗo ɓiɗɗo debbo o tampi o haalino e réseaux sociaux ji e ko way noon te hewɓe hande ne gone ka makko kanko mo woni o woni yete dañde rafi ronka cafruɗo ɗum beele hande yontani Amadou so tawi ko kawuji baadi ni dañi ɓe ƴetta en charge o mo ganduɗa woni mo sellani o ɓe cafra ɗum kala ko hanti hen ɓe mbaɗa ɗum saabu woɗɓe nana mbaɗane ɗum ene jeeya hen kadi ko tagui hande kala mo ɓiyum watta football caggal leydi sene ara nder leydi meɗen walla aɗa waɗa sport ma wiye wat ko foti saabu sa dañi ɗo gañande walla ko way noon ko an safrata hoorema ene woodi Aissata no kalirɗani presque ene laaɓi ceer ko wayno kendo en ene wawi noon e mbayni leydi yimɓe ganduɗa sahande gonno e carriére mumen nde no wayno gardini leydi ndi ko wiyete ko gueɗe mantinɗe ko wayno médaille d'or walla médaille d'argent walla ni e bronze e ko nandi hen kono so wona ɗum kadi aussi gaddi nawi inde leydi Sénégal to woɗɗi kono kadi nawi inde drapeau to woɗɗi donc noon wona wonde joomi représentant du peuple to ganduɗa ɗo koto ɓuuri woɗɗude e nder jogli windere nde ɗum tan ene fonno yonde yeeru so tawi jomum yeehi ha ñawi ronkiti laamu waɗa ɗum assisté manam walla ɗum ha safro donc noon ɗum ɗo ko goto yeeruji kono hono makko ene mbayni leydi guilay waɗoɓe lambe guilay waɗoɓe athlétisme guilay waɗoɓe football guilay waɗoɓe e hono ko wiyete basket ha hande ɗen jiiya jomumen ina ñawa ha ala ko heddi so wona mataw ene kota jomumen nde puɗɗo waɗede assisté ɗum noon eɗen gandi vraiment ko hunde nde yoɗani e sat noon tigui hunde nde yoɗani garten koye banggal oɗo rafi udduɗo koye woni coronavirus mo ganduɗa ɗum ɗon noon ɗo e nder leydi meɗen Sénégal tawde kawuji ƴewtidama koko ɓuuri ɓeydade saabi noon police e gendarmerie nanni hen juuɗe mumen e tan nadde ko wayno autoji jaltina ɓe jogaki masque uji jippina ɗumen goɗɗum ɗum ne ko ƴewde ɓe ganda neni goni dente ko way noon so tawama hen kañumenne nanggue te kala yette pawaɗo hen junggo Amadou Moussa a haɓɓani masque ma waɗe amende 600 nde ganduɗa aɗa foti yette yoɓde ɗum beele ɗum ɗon noon ne foti walla fotani mataw ko rafi o namdiɗo Mamadou Moussa e oɗo saaha mo tolni ɗen en tout cas ɗeɓi hawnade Aissata masque jaraw hande nogas ene mbaɗani publicité so tawi neɗɗo nanguirama ɗum yooɓi 600 presque a soodi paquet donc noon ko hunde ganduɗa nde ene ɗeɓi hawnade hen banggue eɗen mbawi ƴettude ñingorde nde mbaɗen ɗum e ɓesguji ɗi saabu woto jejjiten hayde rafi o ɓurnoɗo hulɓinade nde woni yimɓe ganduɗa kañumen kaɓata masque despektani ko wiya ko sababude wadde ko wiyete minimisé manam yawde on ɗon rafi walla ni jogade hen haqqillaji ɗiɗi beele on rafi ne woodi walla wodani ala ko haali noon e saaha mo ɓennuɗo seeɗa o saaha mo ganduɗa yimɓe foof gaccitima ha laaɓi ceer hen banggue ko ñingore hen banggue ko felore fewde e ɓesguji ɗi woni population o saabu so yeehi ha lamɗo leydi yalti wi on wonde eɗen kuuli ha sabba naggam o donc ɗoftoɗen ko wonno ɗo henna ko finditinde gueɗɗe kala yimɓe mbawa horma ɗum ne fonno wonde kono noon koye Sénégal gonɗe eɗen gandi won certaine haaluji ne mbawi wasa nanede ene wawi heɗede kono noon nanetake walla so nanama kadi aussi jaɓetake goɗɗum ɗum jiɗɗen haalde ko kamɓe policier ɗi e gendarme ɓe ko kamɓe kalde hen par ce que leydi ndi wonani e état d' urgence c'est à dire état d' urgence déjà ko laamu jogui kala gueɗe muɗum koko heñora so wiyama wonde ha sabba naggam o yamirama ɗum wontata ko alay saago mais ɗo en gonani e ko wiyete kaɓɓugol masque alay saago par ce que leydi ndi wonani e ko wiyete ha joni to banggue hono état d' urgence en gonani e ko way noon pellitte laamu ɗe ganduɗa ne ƴetta ha kene
fawɗum e dow yimɓe ene mbaɗa ɗum alay sago donc noon yo won e sensibilisation e famminde yimɓeɓe kulɗen ko laygol rafi o en jiiɗa yettade kadi e état d'urgence goɗɗo ɗum jeeyi sababu laamu ngu ene foti yarude jaam jaam kono en jiiɗe balɗe nadde e bisuji ɗi nadde e tataji ɗi nadde e supiraji ɗi nadde hay jereji dente ganduɗa ko ene fooɗa yimɓe ene tampina ɗumen ene yomno ɗumen temedde jeegom donc ene jogui droit manam gueɗal ngal ene jogui droit no foti yarude tawi wona en tout cas fawde yimɓe e dow gueɗe ganduɗa ɗe ko lebte malla mbiyen hono doolam dooli ko to noon tigui Amadou te ko woni fo fonno ko ƴeewede guila e law saabu yetti ko wayno maggal en ɓenni ɗo ko wayno gammu en ɓenni ɗo te ɗeɗon dente koko ganduɗa koko haɗano kono ni goppita mataw ko wayni ina faɗano e nder leydi ndi ha rafi o ɓuura layde walla ɓuura yajje e nder leydi ndi saabu koko ganduɗa waɗaka taw maîtrisé ko wawi haalede e rafi o foof rafi o waɗaka taw maîtrisé beele ko balɗe 50 watta e neɗɗo yalta beele ko balɗe 15 beele ko balɗe 5 ɗum ɗon fof waɗaka taw maîtrisé no hannirta ni saabu ko rafi mo ganduɗa ne wawi wonde e neɗɗo ina ɗano won balɗe seeɗa nde fuɗɗo yaltude ɗum ɗon foof holko tagui hande kawuji ɗi ɓeydi ina ɓeydoro ni ko ganduɗa yeehi no hani wiye 5 ne wiye 4 ne wiye 10 ngabbiti kadi hani wiye kawuji temedere fuɗɗitima kawuji 90 fuɗɗitima yo ƴeewe ɗo ummi ɗo te ɗo ummi ɗo ne yimɓe mbasa duttitade toon kadi Amadou saabu gonɗen koye leydi ganduɗa ko état de droit te kadi wonko ganduɗa so haɗama yo wadde hen fulla e fayida wiye ɗum ɗo fotani dañde yo darto saabu koye sécurité yimɓeɓe jeeya Amadou surtout il faut ɓe ganda exactement beele ɗo hono gartugol kawuɗi woni koye yimɓeɓe walla woni koye sifama gonɗen o saabu gonen koye waylo saaha o mbiyen changement climatique eɗen gandi Dakar nana ɓuuɓa leydi hen banggueji kewɗi koko ɓuuɓi te woni yimɓe so tawi climat waylima ene wayno ɓalli ɗi ene change te eɗen gandi sifa on ɗon rafi no wirani ene ɗeɓi nandude e ko wayno mabɓo walla rafiji goɗɗi ganduɗa ɗi ene jagga ƴi wadde noon eɓe poti vraiment yurnitade on banggue c'est vrai eɗen gandi eɗen jogui scientifique uji woni ɓe hakkillaji mumen yaaji to banggue cellal ɓalli ene hen jurnito kono noon kadi aussi woto ƴettu foof responsabilité o kamɓe laamu ngu ha tengte policier kamɓe gendarme ɓe mbatta ɗum e dow ɓesguji ɗi yooɓe gandu aussi wonno hunde foti yarude te kadi soɓe mbaɗa yooɓe ƴeew kadi aussi noɓe poti yarude en tout cas ko ɗin konnguli woni ɗi jiɗɗen hono huccinde mabɓe kamɓe ganduɗa ɓe ko dadiɓe leydi Sénégal noon tigui te 600 wonɓe ganda ko dépense galle mabɓe ɗum wonno komin gaddanno woni ruɓɓindu Diayndeli ɓoɗon ko tottude won aadi janggo so Allahu lamɗo e jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno banugol ko Amadou Moussane heɗon ene banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat wondude Amadou Touré maquillage o amin jarde hen no fewi miñam Kumbi Sababou